Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako Torave Naye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam altine nogas en ayi lewru novembre hitande jinnaji ɗi nogas joyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien hono no ɓe mbaɗiri kamɓe musidɓe men jeynyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali coalition Diomaye président mo ganduɗa kañum woni Aminata Touré mo ganduɗa kañum woni gardiɗo on ɗon coalition mo Diomaye président e wontande haalulaji kam e biyoji ne jokki wiyedemo mo ganduɗa kañum woni musidɓe men jeynyankoɓe ɓe jayde Sud Quotidien ɓe garti ɓe mbitande ko kanko Aminata Touré kanko ko woni wala accusé ɗum ko woni ko wiyete ko recyclage konngudi omo ganduɗa kañum woni Ayib Daffé ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Sud Quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jeynyankoɓe ɓe garti e ngal ɗon cifodiral nanodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum koko yuti alhaali sengo awo ɗum ina tawe jayde nde guddiɗo en jayde Walf Quotidien kamɓe musidɓe jeynyankoɓe ɓe garti ko ɗon divergence mo ganduɗa kay ina teska oɗo saaha joni ɗo ete nder leydi Sénégal kamɓe musidɓe jeynyankoɓe hono no ɓe garti noon kadi konngudi mo ganduɗa kañum woni président groupe parlementaire mo Pastef mo ganduɗa kañum woni Ayib Daffé konngudi muɗum ina tawe nder jayde nde kono kadi konngudi Abbas Fall ina tawe nder jayde nde Abbas Fall erimo noon nde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye dartinta omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré hono no wiiɗi jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien jayde Les Échos kañum arti ko yuti ala haali on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo taw ko mo fitande muɗum yoɓa toon to dowlaji dentuɗo Amérique ɓe mbitande ɗum wari ko e nder bolol to toon to dowlaji dontuɗi Amérique ɓe mbi noon on ɗon suka yaranno ko e duuɓi nogas e ɗiɗi o wiyete ko Babacar Mbengue hono no ɓe mbiɗi kam musidɓe jeynyankoɓe ɓe kolliti noon kay wonande e sehil makko taw kadi ko ganduɗa kay kañum woni iwdi leydi Sénégal ko kañum kay woni ko fawa e jungo hono no wiiɗi jande ɓe goddi ɓe kollitini wonde kay jinnaɗo makko golloto ko toon to ambassade mo leydi Sénégal gonɗo toon to Washington hono no wiiɗi jande nde ko aɗo ko kam musidɓe jeynyankoɓe ɓe garti e gonka Farba Ngom toon suudu dumbirdu konngudi maître Moussa Bocar Thiam ina tawe e jayde nde ɓe kollitino kam musidɓe jeynyankoɓe mbi ko maître Moussa Bocar Thiam arti waɗi chargé kono nene kadi waɗi assumé ɗum ɗon konngudi ɗi haali ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos koye on saaha noon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde L'As Quotidien naati dingiral kam musidɓe jeynyankoɓe ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe garti e ko yowiti ala haali ngun ɗon jillu ganduɗa kay hoorejo jagoɗo Ousmane Sonko waɗi ɗum
ton to imira arab ini hono no be mbiri be ngatti non kam musimen jani ko be ko namdal non be bari ko yuti on don fonno ko dum ko goddum ko tawate jande ko Seydi Gassama ko ngoli mulum e tawe ton do namdi nde Farba Ngom daccitete ko dum ko nganda kanyum woni Aliou Tine kanyum ne kadi ko ngoli mulum ina tawe e jande be koliti kay wonande kay ben be nganda kanyum ngoni sutobe ko ngoli kam e bioji ne bi dum e horejo leydi ndi yo gacci ko badata ko non ene tawe jande nganda kay kanyum woni jande L'As quotidien jande Tribune quotidien kanyum article ala hali kopareje den kopareje nganda kay wenoma ciagal den kopareje nganda kay wenoma jaltinama fewde e Bakel woni den don 8 milliards jande nganda kay kanyum woni jande La Tribune arti hen be mbitande ko Touba wado sa kay namdima gedal budum ko yuti den don e bore ko yuti e assainissement ton to Touba ko ene tolli non e milliarduji e jeedidi e biccal joyi ko kanyum kay woni ko Touba namdi ko yuti on don fannu ko dum ko kam musimen jani ko be garti e kongudo mo nganda kanyum woni Seydi Gassama e rido nde Farba Ngom daccite ene tawe e jande Moussa Bocar Thiam jabtol mudum ene tawe e nder jande nganda kay ko kam woni e jande wietende jande Tribune quotidien jabtol makko fewde be nganda kanyum woni UMS Union des magistrats du Sénégal hono no wiidi e jande nganda kay ko woni jande wietende jande Tribune quotidien jande point acti kanyum arti ko e ngundon jillu nganda kay hore jagodo Ousmane Sonko wadi dum be mbitande ko jillu hewngu haalo no feewi ko dum woni ko musibben jaynen ko be mbadi e ngardindi natal mudum e ngartini e kongudi mo nganda kanyum woni horejo suudu sadiyeji leydi Sénégal Elhadji Malick Ndiaye wondude mo nganda kanyum woni Waly Diouf Bodian be kala ngarti ciagal nde Madiambal Diagne habri wonde kay mo nganda kanyum woni Ousmane Sonko hore jagodo yalti leydi ndi e yehi kala ina tawe e nder jande ko dum ko en bioji nganda kay ene farna dum e on don debaji mo nganda kay kanyum woni gardido on don coalition betete coalition Diomaye président woni Aminata Touré burandirede e Mimi dum ni kadi ene tawe jande e din don kongudi nganda kay kongudi Ayib Daffé wono no wiiri kambe musibben jani en ko be jande point acti jande quotidien kanyum arti ko e be mbitande ko hore jolidi ndi ala do e leydi he hore jagodo ala do e leydi he mbi ko un pays sans tête hono be mbiri kay odo sa joni leydi ndi en woni ala ardibe o hono no wiiri kam musibben jani en ko be mbi don hore jolidi ndi ene tawe ton to Luanda to lamorgo leydi Angola mo nganda kanyum woni hore jagodo kanyum ko secret ko yuwiti e privé exclusif et du chef hono no mbiri kambe musibben jani en ko be nganda kay kanyum woni jayinde wietende e jayinde suite ko jayinde quotidien le quotidien ko dum ko kambe musibben jani en ko be ngarti e o mo nganda kanyum woni Aminata Touré mo nganda kay kanyum woni gardido on coalition Diomaye président e den don bioje de nganda kay ene wiye e makko gelende o todda e do gardi ngon don coalition Diomaye président hono no wiiri jayinde nganda kay kanyum woni jayinde quotidien le quotidien jayinde wietende jayinde source a kanyum arti ko yuti ala hali dalle den don didde nganda kay ardibe leydi ni badi dum hore leydi ni kam e hore jagordo kam musibben jani ko ben be bari ko namdal be biyodo sa joni hol zero gede cité o dum woni ko be bi kambe musibben jani ko be ngartini kadi e on don din don kongudi nganda kay o mo nganda ko nyum woni Seydi Gassama suuti dum ko yuti ala hali Farba Ngom ngona ko kadi jande arti e o mo nganda ko woni maître Moussa Bocar Thiam e kongudi makko di suuti dum ina tawe e din den don jani nganda kay ko woni jayinde wietende e jayinde source a jayinde rewmi e quotidien kanyum arti ko on don den don cadele wala ni on don cerma mi certuma mo nganda kay teska e nder on don coalition mo nganda kay kanyum woni coalition Diomaye président de mbi o mo nganda kanyum woni Aminata Touré kanyum kay wadi fixé règlement ji mudum dum ko yewti ala hali natgol e on don coalition mo nganda kay kanyum woni coalition mo Diomaye président kam musibben jani ko be ngarti non e on don accident mo nganda kay wadi RN11 woni tan bolol ngendir numéro 1 gol be ko to wonde kay ko gendarme goto woni ko o wara chauffeur goto kanyum kay woni ko nanga ciagal nde Touba kanyum wari on don gendarme bandirabe musibbe teddube hetibe dibe darabe ayaw Pindi TV ko dum woni ko min kemno robina dade ko sifa e kele gadane yoga e jandeji leydi Sénégal adi meden e robina jandeji wonata ko jango so geno haji ko adi den min bi on jokke doftade kam e robinade programme uji di Pindi TV on jarama e kettugol ko non kadi on jarama e kala saha no battudon hakkillaji modon e Pindi TV adi meden e robina jandeji ko jango wonata so geno haji do e den min bi on jokke doftade kam e robinade programme uji di Pindi TV waktu sappo tati mayni ngartuno ngam bietna don kabruji modon e demgal pular al jarama